Naam, musidɓe yiɓɓe, haray men salmini on hannde kadi nokku kala ka hikkorɗon. E ko yowiti e o émission men waɗoowo alarba kala alarba, comme no anndirɗon non. E émission on ko Needi e Jikkuuji, en anndintinay tun jamaa on, ko émission mo anndanɗon hoore mon. Ko yewtere ko waaweten yewtude fii affaire needi e affaire jikku. Haray no anndirɗon non, e hannde kadi men salni on ɗo, men tolni on, men lanndike so tawi ɗon e jam. Men inna on kadi ko bisimilla ko tooli, e ko yowiti e émission on kon. Haray ko ɗum takki hannde kadi hiɗen ardi ɗo e invité ɓe meɗen, ɓe waaweten naɓudude haa ka leer on nangi o, inchallah. Ko ɗum takki haray kala ko waawete yewtude, e yewtata enen gooto tun waawata yewtude. Ko fokke heɓen yimɓe ɓe waawete yewtudude hara seede no woodi e ko wonɗen yewtude kon. Goonga ko wiyetee kon, e meɗen suti hiɗon ndaarde émission on. Meɗen suti hiɗon heɗitaade kadi nokku kala ka wontirɗon fewndo o saa'i. E ko ɗum takki haray si ɗen yewtude fii affaire needi e jikkuuji, ko be ɓannen e jokkuɓe mecce, e ɓe anndina en ko honno ɓe waawi heɓirde mecce ɗen. Ko jikku hombo ɓe rewri, ko laawol honngol ɓe rewri haa ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon. Maa si ko wonɓe janngude kadi, e waaway ɓe ɓannude, ɓe yeetoo en ko honto ɓe waawi rewrude haa ɓe hewti ka ɓe hewti ɗon. Ɓay hiɗen anndi kala jokkuɗo huunde nde anndanɗaa hoore maa no wondi e nafa, no wondi e barki, haray ɗum ɗon hiɗen anndi ko laawol feewngol ngol, ngol o jokki ngol waɗi haa so o heɓi ɗum ɗon. Ko ɗum takki haray en alaa e retardude kisan, en salnay ɗo invité ɓe men ɓen. Men inna on assalamu aleykum. Haray wa aleykum salam wa rahmatullahi. Na, taw noon voix mon on, annditi noon jamaa on ko hombo woni onon, ko honɗum woni golle mon ka saare ɗo? Ah, ok, haray wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray hannde ɗon ko radio men ɗo Jama. Télévision Jama TV, naam. Télévision Jama TV. Naam. Oui, haray jamaa on fof hiwraama, lanndaama, sina e jam, menen ga alhamdulillah. Vraiment. Ok, haray men inni on ko bisimilla ko tooli ko yowiti e émission Needi e Jikkuuji men. Émission Needi e Jikkuuji men, e anndintine jamaa on ko honɗum woni golle mon ka saare ɗo, taw ko adii kon. Ok, min haray ko mi chauffeur jo quoi. Chauffeur jo. Chauffeur oto njano ka to sok, ɓay ɗum fof no woodi. Fof. Fof o waɗay. Fof men doginay quoi. Naam. Haray e nder golle mon ɗen, en attoray ɗon taw, ɓay huunde kala ko, kala mo ɓannuɗen ɗo, ma kala yewtideteeɗo, a annday taw ko honɗum woni e makko, ma annda taw situation ɗo o wondi ɓen. Eyi, rew rew makko on, voilà, laawi makko ɗin, haray artane en e mum seeɗa taw, ɗo en feƴƴude ɗum. Ah, ok, haray ko chauffeur woni golle an. Naam. Haray ko Fuuta Jaloo mi iwri. Mi arno ɗo depuis 2015 ans. Naam. 2015 mi waɗi apprentiyaagal. 2 ans e nder apprentiyaagal ngal, Allah waɗi. On ti motili ko wonno e ɗaɓɓude kon quoi. C'est bien. Donc haray ko wonno on tigi hino ɗaɓɓude ko métier on. Allah okki ɗum, on ti heɓi kayɗiji, heɓi place. Vraiment, haray on tigi no kurtu kurtunnaade, haray no weltani mawɓe ɓen ɓay ko barki Allah e maɓɓe. Naam. E kala ko on ti wata heɓude fewndo ko fewndi ɗo, depuis haa ko on ti fewndi ɗo, haray on ti si ɓaawo weltanaade Allah subhanahu wa ta'ala on, naam, haray ko weltanagol ɓe kamɓe kadi. Naam. Ɓay haray ko needi maɓɓe moƴƴiri, e éducation maɓɓe moƴƴo dal, o howtini on tigi ɗo. Naam. Vraiment, haray ɓe wakkilanike on ti foti wona seeɗa. On tigi kadi wakkilike e hoore ko wakkilanaa kon fii. Ɓay hollaama ko nafata ɗum kon, wakkilo e hoore ɗum ɗon. Naam. E jokka ko tawri ɓe kon. Naam. Wakkilo ndaara no. Kono ndaara fii ngurndan mum. Eyi, fii ngurndan mum ɗon quoi. Ok, e nder golle mon ɗen, ɓay en anndi golle kala golle, en hawray e mum satteende, hawray e mum kadi neweende. Mi anndaa e nder golle mon ɗen, si on hawri e mum satteende buy. Golle ɗen. Naam. Jaari jaaro mum, wax dëgg fa Yàlla, rewa rewaaji ɗin e mum, on tigi innata ko welo welo tun, depuis fuɗɗi han howti ko fewndi ɗo. Vraiment, heɓugol métier on, yombiraali o tigi. Parce que mi nana ɓe inna alaa ko heɓorta ni. Hannde kala ko faalɗaa, ko yaa wakkilano, ko Allah walla ma e dow mum. Donc haray on ti feƴƴini piiji buy dal, feƴƴini piiji bus e mum haa wasiike dal heɓata métier on fii honno. Tampere nde on ti tampi e mum nden piiji fuu on ti rewdama e mum. Mais hannde alhamdulillahi rabbil alamin ɓay on ti qualifié. Donc haray ɗum ɗon kadi ko weltanagol taguɗo on e hoore ɗum ɗon kadi. Tigi tigi on haray métier on, on ti heɓiraali ni yangike moƴƴi moƴƴi foti wona seeɗa e fii mum. Mais ko formation on, ko formation moƴƴo vraiment, on tigi heɓiri no faalira non. Haray. Ok, e nder ɗum ɗon, est-ce que hiɗon, ɓay on inni on hetti hoore mon, hiɗon jogani hoore mon kaydiiji? Haa jooni ko e woɓɓe baki ɗon kaa ko oto mon personnel ma sifani en ɗon seeɗa, ɗo en feƴƴude ɗon? Ok, ok, ɗon kadi haray wona oto hoore am mi jogiti. Eyi, na oto hoore am mi jogiti, mais ko entreprise mon gollude. Ah, c'est bien. Eyi. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Allahumma amin ya rabbi. Ok, en feƴƴa e ɗum ɗon, arten ko yowiti e affaire needi e jikkuuji men. Jooni en attoray ko wiya kon taw needi. Hannde eɗen mari toɓɓe buy ko waaweten, en innaali en gaynay ɗe. Kono en fuɗɗoto en feññinay tun ber ko goɗɗe, Allah on inchallah, haa ka leer on nangi e o. Ɗum no woodi. Jooni ka iwɗon ton, on iwi ton, on ari ɗo, o rewi laawi ɗin fow, fii no heɓiron mecce, fii no heɓiron golle ɗe anndanon hoore mo hara nafa on, nafa jama on. Ensuite, e nder ɗen golle ɗe won, ɗe golluɗon ɗon, maa ɗe wonɗon gollude ɗo, e nder ɗum ɗon, mi ɓuri e tanƴinaade needi no e nder muuɗum. Jikku kadi no e nder muuɗum. Ɓay huunde fof huunde, tagaaɗo ko ɗin ɗon o jogiti. Ko needi e jikku. Needi e jikku, eyi. Ɗin façonji ɗon ɗiɗi. Ko memminani e senngo mum wo, a faamay si tawi ko senngo needi o woni e muuɗum. Maa si ko senngo ka jikku, o ñaawirte ɗum ɗon kadi. Jooni non en attoray ko inna needi kon. E senngo mooɗon taw mi anndaa si tawi woni o yanngodi e mawɓe ɓen seeɗa. Men yanngodi vraiment. Men yanngodi moƴƴi. Naam. Ah, parce que haa konti mandi ɗo, ko e juuɗe maɓɓe on tigi njanɗi, ko kamɓe dal kala ko watte kon ko maɓɓe mi anndiri quoi. Naam. Haray min ko needi maɓɓe mi jogiti, ko needi ɗi ɓe ne'immi. E voilà quoi, hara ko ɗum ɗon dal woni ko mi yooɓi e ko ɓe yooɓinimmi quoi. D'accord. E ngurndan an ɗan. Ok, e nder ɗum ɗo kadi, si ɗe yewtude fii needi, en ko pecce waɗi. No waɗi pecce pecce. Ɗuuɗi façon quoi. No heewi façon. E ɓay kon koynte kon ko pular won e yewtude, ko ɗum takki, e rewa rewete ɗen fof yewten pular. Fii no faamotiri. On faamude? Jooni, e nder ɗum ɗon, mi anndaa si tawi woni on waɗi, si en waɗi comparaison. Yani si en eɓɓindiri, needi wonnoondi fewndo mon, fewndo on tuma, fewndo ko mawɓe ɓen ne'aynoo on. E yaasi hon hannde on, fewndo kay fewndiɗen ɗo. Mi anndaa si ɗo yi'i toon ko seedani on seeɗa e nder muuɗum. Eyi, ɗum ɗon, e nden toɓɓere ɗon kadi, vraiment, sa ndaari, ɗon kadi, comme no programme needi on ɗuuɗiri non, façon ji ɗin ko sertindini affaire on kadi, programme ji ɗin fewndo ɗo, hino serti piiji bus. Naam. Eyi, needi ndin avant e fewndo ɗo, na hay seeɗa. Sa mi sikka oto doga e hakkunde mum. Ne. Vraiment. Ok, haray mi anndaa si ɗo waawi sifanaade. Est-ce que on hawri ɓe anndan ɗon hoore mon no jogii needi goo, tawata hara ndin ɗon o yiɗaa yiirude ɓe siga ndin needi ɗon? Mi anndaa si on hawri e ɓen ɗon ka saare ɗo. Ɓen ɗon? Vraiment, ko yo Allah fewnu en fow. Amin. Anndina en ko doit jokkeede, kon jokken ɗum. Mais ɗum ɗon, min nayi no heewi jooni quoi, no woodi moom lannata. Naam, ɓay Parce que jooni génération men on, naam, ɓurɓe heewde ɓen, kala mo hiɗa hino dari walla hino waɗa kuugal, a innay ko ne'uɗo hoore mum. Mi anndaa so tawi woni haray jama on yeggita honno, yeggita ko yooɓina ɗen kon, parce que, Ah, ok. Naafi wonde haray kala, mi ɓuri tanƴinaade kala njanɗuɗo e mawɗo mum, kala mo mawɗo mum ɗumanni, njanɗiɗi e mum, haray ɓe yooɓinay mo piiji bus e parti ɗaɓɓere makko nden, walla no wuurira ngurndan makko ɗan, hara o waɗaali ko yamiraaka, walla o waɗaali dal ko anndanɗaa hoore maa ko haana. Ɗum ɗon ñakkataa e neɗɗo on, mais o ɓurtintaa e mum. Vraiment. Ok, on anndi nde yewtere ɗo, ko yewtere nde fow jeyi. Jeyi. Mawɗo yewtay nde, payku yewtay nde. Mais si mottindiraama, innaama yo ndaare ko homɓe yewtata fii affaire needi e jikkuuji. E a tawa ɓuray ɓe votude ɓen, ko innata ko mawɓe yewtata ɗum. Mawɓe, eyi. Wonaa enen o génération ɗo. Jooni noon ko ɗum takki, enen noon e waawi ƴettude nde ɗo, nde lowre nde mawɓe ɓen ƴettata ɗo. Parce que yewtugol fii affaire needi e jikkuuji, ko lowre teddunde. Lowre teddunde. Surtout enen o Duwande respecteede, parce que en fof ɗen anndi needi ndi, ne aɗa anndi. Voilà. Surtout noon enen o génération ɗo. Takki kon waɗi haa si mi wii ɗum. E ko mawɓe ɓen duwa ɓadaade wano ka plateau ɗo, yewta en fii affaire needi e jikku. Mais si en ƴetti engagement, enen sukaaɓe ɓen, fii yewtugol affaire needi e jikku, no gasa hara en fuɗɗike yi'itaade e programmeji goo ɗi jokkuɗen, tawata hara hiɗen duwa yiltitaade ɓaawo. Yiltitaade e majje, eyi. Parce que na ɗin anndira ɗen. Merci. E waawata désactivude, c'est-à-dire e waawata ittude sukaaɓe ɓen fow e ko ɓe jokki kon fewndo o saa'i ɗo. Mais ko ndaarugol si tawi woni en ɗuytay, c'est-à-dire waɗugol rétrospective, artugol ɓaawo, ɓaawo, ɓaawo seeɗa. Yiltitoo. Artira hakkille mum ɗen quoi. Merci, hara yahaali yeeso tun. Ko yo ndaaru kadi ɓaawo mum. Ko on génération, ko, c'est-à-dire ko ɗum ɗon faalaɗen, yen artu e mum seeɗa hara en ndaaraali yeeso men tun. Parce que ko honɗum waɗi, hiɗe yiide piiji hannde, ɗi anndanɗaa hoore ma, Hawniiɗi. Merci. Ok, jooni toujours ko affaire needi ɗon. Hannde no wiirɗen noon affaire needi on no heewi façon. Goo goo, si a ndaari ka comportement ji, si a ndaari ka teddungal, respectugol mawɓe ɓen, ma respectindirgol enen hakkundeeji men taw. E ensuite, e si a ndaari, e honno ko ɓe innata changement de mode de comportement. C'est-à-dire façon no ɓornateeriiji. Eyi, eyi, eyi. E ensuite, siga ɗin piiji. Tawa woɓɓe ɓe no jokki, no jokki waɗugol wano geste ji ɗi anndanɗaa hoore ma tawraano mawɓe ɓen. Jooni si en ƴetti ka senngo comportement, e yehen ɗon seeɗa. Eyi. Mi anndaa si no woodi, ɓay haray hannde ka fewndo ɗo, ko on chauffeur ɓe, hiɗon gollude, hiɗon hawrude e jamaa on, façon yimɓe ɓen fof. Mi anndaa e nder ko wonɗon gindude kon, ma ka société mo wonɗon gollude mum on, si ɗon hawrude ton e comportement ɓe, e comportorɓe, comme ça, ko yiɗaano. Mi anndaa si tawi ɗon hawrude e men ɓen ton, sifano ɗon en seeɗa. Haray jamaaji ɗin no haray yimɓe, haray on tii no hawrude e mum. Façon comportement ji bus, jamaaji ɗin presque yimɓe no kereyani hoore mum. Surtout haray enen iwruɓe ko wiyetee ɗon Fuuta Jaloo. Haray en anndiraaka goɗɗi goo no ton comportement ji ɗi anndanɗaa hoore ma. Maanaam, si tawi woni hara ko raɓɓinɗingol yewtere nden, si en ndaari mawɓe men ɓen no addani en ko ndaaren e maɓɓe, ƴetten e maɓɓe, hara fus en tampaali. Parce que kamɓe hay yewtere maɓɓe nden, si a miijitike, hay si tawi woni a accitaali hakkille ma e saanga mo ɓe wolan ma ɗon on, si a miijitoyke a taway ko waajo e ma. Eyi, haray no mari solo lool. Jooni, haray e fii ka comportement ji ɗon, ɗum no heewi, no heewi façon, no heewi noone comme, parce que si a yalti ɗo jooni, comportement ji ɗin no ɗuuɗi façon quoi. Voilà, c'est-à-dire iɗa hawra e woɓɓe tawata hara comportement maɓɓe no ƴetti taw ka yewtere. Ka yewtere, eyi. Goɗɗo tawa ɗa ñaawa woɓɓe e par rapport e parole maɓɓe ngol, yewtereeji maɓɓe ɗin, par rapport kadi e ndaarande maɓɓe ɗen, par rapport kadi e geste ji, c'est-à-dire geste ji maɓɓe ɗin. Mi anndaa si tawi woni nder ko wonɗon gollude kon, si ɗon hawrude e siga ɓen ɗon, c'est-à-dire hara mo anndanɗaa hoore ma yewtere makko nden, si o yewtiima, tawata hara aldaa e respect. Mi anndaa si ɗon hawra e ɓen kadi. Ah, ok. Eyi, meɗen hawra e woɓɓe. Eyi, parce que woɓɓe, comme no innirɗon non, si ɗon yewtude ka yewtere nangata ɓe. Parce que yewtere kadi ko waawugol. Eyi, neɗɗo kala no yiiruɗaa mo, no hiɗen yooɓina laawol no yaara e makko, o henndo ko jeyi kon, henndaɗaa ko jeyɗaa kon. Donc, busno ton, so tawi woni hay ka hiwrondiral a taway comportement ji ɗin, comme no mi inniri naane non, ay nay ne'uɗo hoore mum. Est-ce que on faami? Donc, haray ɗum ɗon, o partie comportement ɗon kadi, haray no heewi dal. Jooni, ko honɗum marɗon ko yewton ɓen ɗon? Fii no ɓe changira comportement ji maɓɓe, e ɗi ɓe tawraali. Ko honɗum marɗon ko yeetoɗon ɓe? Cela veut dire, ko laawol honngol ɓe doit rewrude wano no onon laawol ngol rewruɗon ngol, haa heɓuɗon ɗe mecce ɗo. Ko honɗum toriɗon ɓe kamɓe kadi? Eyi, ɗon kadi, haray dey ber ndaarooɓe en ɗo ɓen, haray kala wawɗo en heɗaade, kala wawɗo en jentaade ka Jama TV ɗo, haray en ɓeydondiray tun woni, presque bano Adama fof mota. Donc, haray jamaaji ɗin, haray mo bee en hewtima ma mo anndanɗaa hoore ma, mo bee no duwa jannude hoore mum. Parce que enen, honno wiyantee lan, comportement ji ɗi comportirɗen ɗin, ko comportement ji créaaɗi. Presque jooni fiya fottuɗo e goɗɗo ardana ma no anndanɗaa hoore ma nafirta mo, fii yon fewjondir haa o artana ma ka faalɗaa ɗon, yiltoɗon ko annduɗon ɗon, haray no satti seeɗa quoi. Haray no satti seeɗa vraiment. Haray jamaaji ɗin souvent hino duwa jooɗaade miijito, yiltita hakkille mum ɗen ka iwruɗen ton, annda ko yooɓinaɗen kon, annda cosaani men on, annda ko anndiraɗen kon, hara ɗum ɗon wonaali ɓaawo ɓaawo, ɗum ɗon hikkinire yeeso. Eyi, haray ko ɗum torto jama on, haray mo bee yo ndaarto no wayi non, ndaara programme ji ɗi anndanɗaa hoore ma, needi ndi ne'aɗen ndin, hikkinen ndin ɗon yeeso, parce que la plupart ɗum ɗon ko nafa men quoi. Sa utilisiri ɗum ɗon a tampata, min mi sikkay, parce que min ko needi ndi mi ne'a ndin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko mi tampi e mum kon, ko no woodi tampere, no woodi e mum, mais ɗum ɗon kadi ñakkata e bana Adama on. Kala ko yiɗa moƴƴere, anndu bonde no takko ɗon. Donc haray ko ɗum mari ko mi yewta e maɓɓe seeɗa. Naam, haray jama on nani ɗum ɗo. E hiɗen duwa haajitorde kadi. C'est-à-dire, ko moƴƴi kon, no moƴƴi rek, ɗum ɗon sansata aduna. Ko wiya hikkinen ɗum ɗon yeeso quoi. Merci. Huunde nden, ɗum ɗon no haali hoore mum. Ɗum ɗon ɓay haray ko noon Allah daari, ko moƴƴi kon no moƴƴi, ko boni kon kadi no boni. Jooni noon tagaaɗo, ko ya ndaaru ka ɓuran ma ɗon moƴƴande. Hara miijita, hara ndaaraali ko fewtuma kon. Voilà. Annda no woodi ko yilti, annda no woodi ko hootata. Awa. Ko en arɓe ko ɗum quoi. Voilà. Vraiment. Anndi ɗum ɗon fof, laawi ɗin ko ɗi ɗiɗi. Moƴƴol ngol e bonngol. E bonngol ngol, eyi. Jooni si tawi ko eɗa anndi ko yo moƴƴane, aduna yo, laakara yo, ko bee rewa moƴƴol ngol. O si tawi kadi ko asku mum faalaɗaa, ko contraire mum on. Ɗon kadi haray. Ɗon kadi ngol laawol ɗaa kadi ngol ɗon. No laapos. Jooni noon enen ko faandiɗen, ko fokkitirɓe e ngol laawol ɗaa, ngol en faandaaki e mum ngol, ko ɓe yilto. No woodi fokkutuɓe, ma hiɗen sutii. No woodi naɓuɓe gootal. Ɓattoyike. On faami ka? No woodi naɓuɓe gootal, e ɓen no habbaade haa annda haa annda est-ce que no yahoo? Au lieu nde no annda attingal yaade ngal, est-ce que ngal heɓoyta problème? Merci. Si luttungal ngal yaha. Merci. Jooni noon, au lieu nde ngala no tawta ngala e ɗum ɗon, yo ngal fokkutungal ngal rekiino. Eyi, ko ɗum noon mi sikki ɓuri en moƴƴande. Ɓuri en moƴƴande en fof. Voilà, e ko ɗum takki haray si ɗe yewtude fii affaire jikku e needi. Ko be takkoren toon kadi, e ko ɓen ta naamuuji men ɗin. Naamuuji men ɗin, eyi. Est-ce que on faami? Naamuuji men ɗin no heewi façon tata hara ko hay portoɓe no yiɗi ɗi. Hannde sa ndaari yaasi hannde on, piiji ɗi portoɓe woni crédit ɗin fof, ko e naamuuji men iwi. C'est-à-dire ko cosaane men fayda ɗum fof iwi. Woni ka domaine musical, woni ka façon comportement ji gono toon, tata cuɗinirgol cuuɗi, hein? C'est-à-dire defuuji gono toon. Ɗum fof a tawi ka cosaane men. Sa ndaari ko ɓuri heewde kon quoi. Maanaam, alaa ko ɓe créata hara ɓe ukkoraali dal cosaane men on ko foti e fanɗude. Voilà. Jooni mi faala en artu ɗon kadi seeɗa. Yeeto ɗon en Sengo mon on, sengo ko affaire naamu. Ko honɗum mawɓe ɓen hollay noon, ko honɗum ɓe waɗanay noon? Yani hara hino ko fijugol, kono no wondi e nafa. E nafa. Mi anndaa si tawi on ɓe waɗanii on ɗum. Haray ɗon kadi mi rewi e mum seeɗa. Way. Eyi, kono no waawi artande e mum seeɗa. Seeɗa, parce que awa, artanen e mum seeɗa, ndaare. Ɓurɗi ɗuuɗude ɗin wilaama quoi, maanaam, mannake seeɗa, haray ɓay haray. Naam. Jamaaji ɗin. Awa, gasi. Awa, gasi. Na fof arti ko hoore. Nane. Anndi piiji heewɗi ɗin ɓay haray on tigi wayri waɗude. Haray souvent ko si hii waɗo walla hii ko feeñi seeɗa, hakkille ɗen arta e mum. C'est vrai. Anndi, on anndi neeɓata, men inna on jooni onon kadi o wayi wa ɓeya on déracinike. Non, Allah danda ɗum ɗon, non, non. Woni ara on faalama accutude naamu mon on. Naamu on ɗon mom ko yeeso na o ɓaawo, inchallah. On ɗon ko hikkinirteeɗo yeeso tun. Allah taw ɗum. Awa, jooni, e toujours ka sengo naamu ɗon. E yi'ay mawɓe ɓen ɓaawo ɗo, ɓe ɓannayno fayɓe maɓɓe ɓen. Min, miɗe tawa e mum, ko mi ɓay waɗi e tawnde an. Wano ka duɗe. Wano ka duɗe. Eyi, ɗum ɗon, en fof men presque. Awa, yewte ɗon seeɗa, ko honno ɓe jannirayno? Si ɓe piyayno? Ma ko honno ɓe dartindirayno, dartirayno paykoy koy ɓe dartana waɗa ɓe darte? Ma est-ce que ko jemma, si ko lampu ɓe huɓɓayno, ma ko leɗɗe ɓe huɓɓayno? Parce que ɗum fof eɗen anndi waɗayno. Mi anndaa si ɗon mari ko yewton ɗon seeɗa. Eyi, seeɗa. Ɗon kadi en ƴettay seeɗa. May. Parce que haray on tigi ɗum ɗon kadi waɗi ka duɗal en. Ɗum ɗon kadi haray min waɗi seeɗa, seeɗa quoi, kono wolorta. Donc haray ɗon kadi, haray ɗon anndi ko annduɗen kon aranun, ko alluwal ngal. Ko alluwal ngal woni ko annduɗen aranun. Menen hari ko duɗal, ko ɓeynata kon duɗal. Menen hari ko ɗum ɗon men anndi quoi. Eyi, men dawa e bimbi, men jannga, men yaha e nder ñallal ngal, men janngito ɗum ɗon, men hunjo kiikiiɗe, mo bee arda e donkun leɗɗe, huɓɓee ka duɗal, mo bee waawa hi'ude binndi mun ɗin, fii no waawa hunjorde kon ko winndananoo bimbi. Eyi, ɗum ɗon meɗen waɗayno ɗum ɗon. Si yehii kadi haa men anndi ɗum ɗon, hi men hunjike ko men duwanoo hunjaade kon. Men hunjinaama haa ɗumannike, parce que menen karmoko amen, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe piyataa ko yo ɓe hulɓin. Eyi, parce que anndi no woodi paykun no jannirte, sa hon haŋannike kara an ardata ko faalɗaa ɗon. Souvent hakkille ɗen ejay. Donc si yehii no haa men hunjike kon ko men winndana, haray ɓe jonni men yo men waɗu ko ɓe nayno taali, men fija, men ɗumanno, men waɗa hirde on seeɗa mo bee si hota ko mum. Eyi, ɗum ɗon kadi haray meɗen waɗayno taali hoy seeɗa. Ta no foti, ha? Ta no foti, wallahi. Parce que si hakkille on te arte e mum, anndi, no woodi momaaji on ti jooɗto miijo, si tawi woni ko feƴƴi kon no yiltito. Tellement que, parce que ɗum ɗon kadi ko welo welo, machallah. Hannde, sa inni enen o génération ɗo, yo goɗɗo artan en e taali seeɗa. A tawi o yeggiti, hay si tawi o waɗayno, a tawi o yeggiti ko ɗum taalete, ko ɗum haaleteno, ta no wonde jillondiri, quoi, voilà, o yi. Piiji ɗin arayno ɗumanni. Parce que yaasi on hannde woni yaasi yaltugol, yaasi ɗaɓɓere, hakkille jama on fof jooni, intention jama on fof jooni, kono ko goɗɗum on. Ko goɗɗum, eyi, goɗɗum jokka. Ok, jooni e yahay tigi ka goɗɗum on ɗon. E ɓay ɗon ko bee memen. Si innaama ka goɗɗum on ɗon, no heewi façon no on goɗɗum ɗon heɓorta. Heɓorta, eyi, no woodi. Ɗum no heɓa, woɓɓe ɓen no heɓira on goɗɗum ɗon, no heɓiri wo. Eyi? Te ɗon haana. Jooni non on goɗɗum ɗon, si a ɗaɓɓaali mo no wonira, no duyira non. No duyira non. Taw si wonoyta ɗum on goɗɗum ɗo, voilà, on goɗɗum ɗo waɗoyte goɗɗum. To. Eyi, ɗum no laaɓi pos. Gongil sa. Awa gasi. Wonoyay gongil e ma to. Jooni mi anndaa onon ko laawol honngol, c'est-à-dire ko honɗum marɗon, ko yewton ɗon kadi e par rapport e ɗaɓɓayɓe kaalisi ɓen. Parce que huunde nden, hiɗa ɗaɓɓude nde, ino mari laawi ɗiɗi. Jooni artanen e mum seeɗa, so tawi woni ɗon. E bonngol? Awa. Ok. Ayi, ɗon kadi haray jamaaji ɗin ka ɗaɓɓere ɗon. Haray mo bee ko yo wattan hiila e ko wontiri ɗon. E ndaara noon ndi duwa ɗaɓɓireede noon, ɗaɓɓira noon jawdi ndin. Hara ɗaɓɓaali jawdi ndi anndanɗaa hoore ma ko ndi renndinoye janngo. Ɗum ɗon haray en fof en yelanaaki ɗum hoore men, en yelanaaki kadi kala musiɗɗo men julɗo kadi. Vraiment, haray ɗaɓɓere nden hino ɗuuɗi façon. Ɓurɓe heewde ɓen, hino ndaarde ko okkata ma heña kon naata e mum. Ɓe lanndaaki si tawi woni okkete heña danndoye ndin, kon ko heɓuɗaa danndoye e taguɗo ma on. O jamanu men ɗo jooni howtino mo bee ko no heɓiri wo yo heɓu. Mo heɓiri wo, no heɓiri wo, no wata heɓirde wo, yo heɓu tun kañum quoi. Donc haray ɗum ɗon ko wattangol hiila, wattana hakkille, foti wona seeɗa. Sa ndaari, aduna on sanji, sanjori piiji buy. Sanji, sanjori piiji buy e mum. Donc haray porto ɓen, hiɓe yaltini piiji buy ɗi anndanɗaa hoore ma. Si tawi woni a naati e majji, a waaway heɓude kon ko faalɗaa ɗon ko. Mais non hino jari lanndagol ko hon ndin, est-ce que a waaway ndi nafitoraade ko duwaɗaa ndi nafitorde ɗon? Est-ce que si mi heɓii ɗum ɗo, nafoyay lan janngo? Parce que mi nanay wano Oustaz Alsene en hino maaka, wo keɓal aduna wonaa keɓal. Heɓugol aduna wonaa hay fus, naa keɓal. Ko ɗaɓɓugol ko tawroya taguɗo on, ko ɗum ɗon woni keɓal. Donc haray e ɗaɓɓere nden, haray jama on no duwa wattande ila foti wona seeɗa, parce que jawdi ndin jooni no wona e heɓoreede non, eno wona e ɗaɓɓireede non. Wallahi min de hino hulɓinimmi seeɗa. Ha, hino hulɓinimmi seeɗa, parce que haray siinji bus, maanaam haray piiji buy no holliri, no wonɗa heɓirde non an e hoore ma, a taway convaincu quoi. Convaincu, wallahi. A taway convaincu. Haray ɗum ɗon, haray jamaaji ɗin no duwa wattande hila e mum, yeƴƴito yeeso e ɓaawo, annda ko fokkiti ɗon. Sa heɓi ɗo, tawi na ko wonɗa, tawi na ko nafitoroyaaka ma, ki ko njoddiiji ɗin yoɓetee ɗon. Haray ngal keɓal ɗon ɓuri tanƴinaade na keɓal. Haray jamaaji ɗin ko yo wattan hiila e mum, ndaara no woni ɗaɓɓirde non, ndaara no duwa ɗaɓɓireede non, ɗaɓɓira non. Fii fii leyto. Eey, fii leyto, ma to on. Awa. Mo bee no duwa ɗaɓɓude no haaniri non. Mo bee no duwa ɗaɓɓude no haaniri non. Ok, on anndi ka ɗaɓɓere ɗon. Si a ndaari no heewi tawata hara woɓɓe ɓe alaa mecce. Ɓe ƴawra, ɓe jolda. Mais ɓe sannora hay fus. Hein? Ta ɓe saɗiraaka hay fus. Eey, no woodi. Ko foti non. No woodi, no heewi ton. Voilà, ko foti non yo taw hara jawdi ndin, kon konɗa gollirde, yo taw hara a ronu. Ɗon on, sa ƴawra a jolda, ndin ɗon a ñaamay ndi sans problème. Eey, enen ko ndin ɗon annduɗen. Ka. Ndi a golla, a a yanganaaki ko ñaama tawa no dagani. Harmanaama, eey. Kono ɗa non, a ƴawra, a jolda, kono fus mankiraama. Ɗon de haray. Est-ce que ɗo yiide, o yi'i siga ɓen? Hino heewi. Awa. No heewi jooni. O yi'i. Parce que ko ɗum waɗi, huunde, iɗen anndi en fof hannde, o yaasi mo wonɗen ɗo. Jawdi no ɗaɓɓeede ko goonga. E waawata ko wiiɗen kon, e waawata artirde jama on à 100%. E comme no duwira non exactement. Ɗum ɗon, sa ndaari e enen e yewtay woni. Te wonɓe ndaarde ɓe no ndaarde. Mais kuugal ngal, ko kamɓe woodani. Wallahi. Enen ko waawɗen ko yewtugol. Yewtugol, eey. Ma woɓɓe to jooni na bon, ɓe ko no jooɗi ɗon, hiɓe yewta ɗon, sa renaaki kamɓe tigi taw déjà nawri ɗo watti, on faami, ɓe contourna yewtere nde. Awa enen, min mi salaaki ila waɗde. Onon kadi wano mum. Ka, en salaaki ɗen ɗaɓɓirde no ɗaɓɓirɗe wo, y a pas de problème. Kono, si tawi hara fof wayino wa woɓɓe e men kadi ka ɗaɓɓere, haray no. Haray no sittini. Alhamdulillah. Hein? Wiyete. Onon on no maakirɗon ɗo ni, on rewi laawi buy, on heɓi satteende, programme ji ɗi jokkuɗon ɗi haa hewtuɗon ka hewtuɗon ɗo. Hannde on heɓi société mo waawton golludude e mum. Hiɗon hoccude ɗon arsike on mon kun. Wallahi. Hiɗon naɓidude ɗon e jama on. E jama on, sans problème. Hannde si tawi woni on kun ɗo yonaali on, mi ɓuri tanƴinaade ko ɗaɓɓoton kadi, ko solution no yanganoron gokkungo kadi fii no ɓeydora. Kono wonaa fii bafuyugol ɗo. Wallahi. Hein? No laaɓus. Wonaa fii bafuyugol. Parce que hiɗon anndi gogo moƴƴanta on taw ka golle mon, ka golloton ɗon. Wallahi. Te ensuite, moƴƴana on hakkunde mon e Allah. E taguɗo on, eey. Est-ce que on faami? Parce que kala annduɗo, kala waawɗo jooɗaade haa annditoya toon, o waawata naatude ko woni o. Alors, parce que mo bee no duwa moytaade siga ɗum non. Wallahi. Aɗa anndi ɗa gollude de hannde ka wonɗen ɗo. Mi golliden e ɓee ɗo haa paren ɗo. On faami? E tawata hara no gaa ka wonɗen rewrude. E bonanen ɓe situation ji maɓɓe ɗin. Bonanen ɓe ko ɓe woni liggaade ga. Te pourtant le haray ɓe wakkili fii no marsira. Jooni noon iɗen bonaade e maɓɓe. Enen kadi iɗen bonaade e Allah kadi. Sa hittinaali no yaha wori ŋa hetten kuuɗe goo, gataw, feeña gataw ko jokkuɗen kon, tawata hara en tawoyaali joomi on. Ɓe ɓooyi wolde de. Ko goɗɗi ɗin yahata haa to, goɗɗi ɗin. A hiyay, a fuɗɗoto ɗi hiide ga. Merci. Wallahi. Jooni ko ɗum takki, si e yewtude fii affaire needi, e yewtay fii ganndal. Ganndal. E yewtay fii jikku. Jooni noon, aren kadi ka jikku seeɗa. Hannde hiɗe yiya sukaaɓe buy no iwi wano ka meɗen, yaha ka ca'e, wano ɗoo ni, ɓe ara ɓe wona ka saare ɗoo, tawata hara ko sansugol comportement, sansugol jikku mo joginoo on, ƴetta jikku goo. Ko ɗum takki, huunde kala, nokkuure kala sa yehi, no nden nokkuure ɗo wayno, si wonaa hitti. Hay sa ƴettata fof, wooday ko ƴettuɗaa e mum. Wooday ko ñomutuɗaa. Jooni noon, ɗum ɗon fof en salaaki. Mi anndaa si ɗon mari onon kadi ko yewton fii ƴettayɓe ɗum ɗon. En cas immoɗaa fii hootitoygol ka mon. Est-ce que ɗa tawa haani tawroyde mawɓe ɓen on jikku mo ƴettuɗaa gaa? Tawata hara hii kamɓe ɗum ɗon aransata ɓe. Est-ce que no woodi ko yewton ɗum ɗon seeɗa? Telema ka jikku ɗon. Eyi, yewtay ɗon kadi fii mum seeɗa. Woy. Fii honno? Haray on façon ɗon kadi, haray ko on tigi doit sooralande hoore mum ka début quoi. Parce que ɗa anndi mawɗo ma on anndiraama o comportement ɗo, o anndiraama ndi needi ɗo, o anndiraama o façon ɗo. Donc, konko hiɗuma o hiɗanma, on comportement ɗon, ko on ɗon duwaɗa ɗaɓɓude de début ka fuɗɗoode ma. Fii honno ta ƴettu ko anndanɗa hoore ma, yaawoy, fii ya change e après, fii wa'a kon ɗo, wa'a no anndanɗa hoore ma, no faalɗa ɓe wa'u non, sattanoyte. Haray on tigi no duwa woɗɗaade ɗum ɗon. Sa ari ndaara ko anndanɗa hoore ma, ko ɗum ɗo ɓurata ɓe welde, ko ɗum ɗo ɓe anndinma, ko ɗum ɗo ɓe anndirma, ƴetta on comportement ɗon ko début. Hay so tawi woni a waawi ɓuccude seeɗa ko wonɗa ɗon, yo taw hara ko nokkete kon kaka ma iwri. Est-ce que on faami? Donc hara on tigi innaali, parce que comportement ji ɗin, ɗin ɗon ko ɓuri heewde kon. Si a ndaari, si a ari a ƴetti ɗo comportement mo anndanɗa hoore ma, a tawra mawɗo ma on, walla a anndi hi na comportement nafoowo, on a duwa ka concentrade e makko. Donc ko duwaɗa ko so tawi woni ko ma tun wa'a non, haray on ti no waawi ɗumannoraade fii no haaju mum sottira, mais a duwa ka waɗde hoore ma ka ɗum actuellement hara, maanaam waɗa hoore ma, waɗa huunde nden ka koye ma nde iwi quoi, koye ma nde ɗumanni. Nde woni, c'est-à-dire, ɗum ɗon haana no sellike. Haana naɓorgol ka men. No haana. Donc kala ko annduɗa kon hino a ƴettiri nokku ko, ko toon duwaɗa accude, naɓora ko duwaɗa naɓorde kon ka men. Ko ɗum faalaɗen, mo bee no duwa jogaade comportement, jikku moƴƴo, e senngo ka o woniri ɗon, hara kadi si o fokkitii ka makko, ko yo nattor ko mawɓe ɓen yiɗi yelii kon e makko. Parce que ko honɗum waɗi? Ɓe nayi si goɗɗo o yaltii ka makko, hankadi o yooɓotaako sariyaare makko nden. Ko sariyaare nde o tawoyta ka o woni yahude ɗon, ko nden sariyaare, ko nden o etirante, maa ko nden o etirta, o yiɗi o añi, goɗɗo yooɓotaako sariya. Jooni noon si a hewtii ka ma, ko sariyaare nde accunoɗaa nden, an kadi ko nden etirta. Gollirta. Merci. Jooni noon si tawi woni a ƴetti seeɗa e ndeya sariyaare nde tawoyɗaa to, a nattori ka ma. Ndeɗa sariyaare ɓe accentantaama, ya ƴettu ko addorɗaa kon fawaa ɗon. Yo taw tun, en condition ɗon kadi, yo taw tun hara ko ɓuri e moƴƴude, ko accuɗaa kon, ko ɗum ɗon wonta naɓorde. Voilà. Si naa ɗum, haray ɗon no kaani. Yo taw hara, hay si tawi woni, on no wiyante lan, ko ƴettuɗaa kon ka mon, si tawi woni ɗum ɗon fof no e junngo maaɗa, a immi ka hewtoyi ka mooɗon, a iwi ka mooɗon taw a yehi nokku goo, a yiltitoyi ka a hooti ka mon, yo taw hara ko naɓorɗaa kon, ko ko ɓuri e moƴƴude kon ko accuɗaa kon ko accunoɗaa ka ma. Ɗon no nani ni, no faami ni. Jama on no duwa faltaade ɗon kadi, moƴƴa, annda ɗum non. Parce que ɗum ko honɗum waɗi? No bonana enen ngu zamanu moƴƴa non. par rapport e ɗaɓɓereeji ɗin. Wallahi. A heɓay duwa moƴƴo, a doit iwde ka mum. Ɓe duwanoma façon ji ɗin fof. Fii no évoluera, fii no heɓira ko faalɗa kon. Ɓay duwa kay, duwa ko Allah on jaabinta. Wallahi. Ko wawɗen ko toragol. Ko wawɗen ko toragol. Eyi, ko arata kon, ko arata kon, ko e makko woni. Eyi, no woodi. Jooni noon, o yaha haa ɗin duwaaji ɗi ƴenta. Ɗi nafa ma, ɗi nafa ma, pellet ɗi nafete. Ɓay duwa bonɗo, si o ari ko lorra wonata. Kono kala ko yiɗa nafa waɗi, anndu ko duwa moƴƴo jokki. Wallahi, anndu ko ko moƴƴi kon atora. Voilà, ko ko moƴƴi kon atora. Ɗum hikki yeeso, wallahi. Jooni noon e nder ɗum noon, immoɗa, ƴetta ko heɓuɗa kon fof, inna jooni a hootude ka mooɗon, yaha ka mon. E nder kon ko heɓuɗa ɗon, haray ɗa mari ton an fondo, ngo anndanɗa hoore ma, si mi hooti, ɓe no wiino lan huunde kaari. Si Allah jaɓi, ɓay Allah okki lan moyen, si mi yehi mi rewnay ɓe ngol laawol. Ya inna an ɗa holloyde ɓe an a heɓi jawdi. A yeggitino ko a duwananoɗo si yehi. Mi annda si no woodi yewtere on seeɗa, kon addoton e par rapport immotooɓe ɗo heɓa seeɗa, hoota ka men, townintino e hoore mawɓe maɓɓe ɓen ton. Ɗon kadi haray, eyi, no woodi yewtere on seeɗa ko ɓeydirten e mum, e fii ɗum ɗon kadi. Ah, way, allez-y. E ɗum ɗon kadi haray, min mi inna e hakkille an raɓɓuɗuɗe ɗen, haray ko mi ɓuri tanƴinaade ko yeggutugol taguɗo on tun, yeggutugol souvent ko duwa maɓɓe e barke maɓɓe e baraaji maɓɓe, ɓe okkuma kon ko heɓuɗa ɗon kon. E bawɗe Allah. Naam. Donc, haray ɗon kadi, haray ko feere nde labaaka non. Parce que marɗo no lanna. Mo alaa kadi Allah no okkora ɗum. No selli. Ah, donc, so tawi woni Allah okkoriima, haray a jogitaade miijo laaɓungo, jogitanaɗaa ɓen ko laaɓi kon hakkunde mon, ɓuri moƴƴude e ma. Parce que ko goonga, fow innata hiɗa moƴƴi, mais kadi fow innata hiɗa boni. Donc, haray so tawi woni Allah okkiima, parce que si Allah okkiima jawdi, comme ko inɗen naanen kon hindi ɗaɓɓeede, kono e goɗɗum ko jarrabuyeeji. No heewi tef. Donc, si Allah okkiima a inni ko ko ittoroɗaa goɗɗo mone, haray mi ɓura tanƴinaade ko tampintinagol non. On tigi tampintinoto ɗo, piyo kadi e joomi on. Voilà, haray alanaa ɗum nafa. Naam. Donc, si yehi haa Allah okkiima ko duwaɗa junnude yewtere, ɓeytana jama on, haray ko toranagol jama on, Allah an kadi, no heɓirɗa non, so tawi kono laaɓiri dal, haray ko ya torano Allah jama on, kamɓe kadi yo Allah on okku ɓe. Eyi, kala mo waɗa okkude, okkaamo hara e hoore ɓernde laaɓunde, hara na tonintinagol walla ittugol mo mone. Parce que ko Allah woni jon doole. No selli ke. Eyi, jooni sa inniɗa ittaade mone mo wawɗa, jooni si Allah ittike mone e ma, ko honno gerrata? A, aray ɗon no ngala cewti. Parce que on ɗon ko mo, ko, c'est-à-dire ko wawɗo waɗde goɗɗo. An a wawata waɗde Allah. Merci. Parce que kanko, si wayni o yewtoto ma, hay jara yahugol hay karamo ko. Ɗum kay haray ko kanko taguma, kanko anndi no waɗirma. No raɓɓiɗi pot. Déjà ɗum ɗon ko wiyeten, ko yo Allah dandu en sah. Wallahi, wopindina en. Ko yo Allah wopindin e wiigol Allah yewtoto en e piiji goo ɗe waɗa. Wallahi. Parce que kala ayi, kala ko waɗuɗen hannde e yaasi hannde on, ko ɓuri e ɗuuɗde kon, a nanay hay si goɗɗo feggike ɗo, ma goɗɗo wariɗa, wayna ko Allah ñaawi. Ko woni kon fof no fawa e Allah. Wallahi, wallahi. Kanko ko woni kon fof imo muññi kadi ɗolle. Wallahi. Anndi c'est que siga ko ɗum waɗi en heɓata ko nanndi e on, ɗum ɗo Allah. Wallahi. En heɓata ɗum noon. Wallahi, ala. Ko ɗum taki haray, voilà, ko ɗum taki haray programme ji si ɗe waɗde, hiɗe waɗindirde tun. Wallahi. On faami? Haray mo suti en. Ah, ko ɗum taki haa si mo inni wondema wo si tawi woni kanko ko waɗa kon, problème alaa goy, sa torike mo yaafuye, o yaafoto. O yaafoto. Kanko ko wona, c'est que wona o neɗɗanke comme enen. Anon noon ko waɗindirɗon kon. Ko enen yaafondirta. So yaafondiri, on e fala baasi. Wallahi. O, si hina ɗum, mo ɓee ɗo hettay ko munkun. Wallahi. A haray noon, fii ye rew no haaniri noon, no ɓuri tanƴinaade ko yaafondirgol ngol e senngo ko waɗindiraa kon. Hein? Eyi, normalement. Ɓay a yiyay woɓɓe no, hay si tawi hara ko ko moƴƴi tun ɓe woni waɗde. Ɓe na awa eɗen torondiri yaafuye. Wallahi. Ko parce que alaa yewtere ɓurnde labaande nden ɗon. Wallahi. Parce que mo bee yiɗaa fawñaade oya. Est-ce que on faami? Mo bee yiɗaa fawñaade oya. Ko ɗum taki hanki miɗe wadda e Monsieur Ousmane Touré, kaka ambassade, ɓen kadi no wiyen ɗo, inchallah, ɓe aray ɗo, yewten E fii ko yowiti e ɗum ɗo seeɗa, parce que ko droit et devoir. Mo bee no mari ko haanani ɗum. Mo bee no mari, no woodi kadi ko farlii ɗum. Est-ce que on faami? E nder ɗum ɗon, kamɓe kadi ɓe inni ɗen ɗon toɓɓe ɗiɗi. Ɓe aray ɓe ɓeytana jamaa on. Mo bee ko duwa waɗude kon, e ko duwa hettude kon, e senngo ka needi. Est-ce que on faami? Haray hiɗen weltanii ɓe, hiɗen tori ɓe kadi yo Allah on ɓeydan ɓe cellal. Waawa tawata haray waaway yiitudude ɗo enen e maɓɓe. Fii ko yowiti e ɗum ɗon, ɓay ɓe prometi en. Jooni feƴƴen ɗon kadi, toujours aren ka programme ji ɗin, ɓay ɗen anndi lefol gootol ño'ataako. E no gasa, yontere hannde, mi ɓuri e tanƴinaade yo Allah on okku cellal. En arday e ɓen ɗon ɗo tawata hara ko sonnaaɓe, ɓe waaweten yewtudude e fee maɓɓe on kamɓe kadi, e ko yowiti, ɓeydondiren e ko yowiti affaire needi e jikku, surtout senngo maɓɓe on kamɓe kadi. Kamɓe kadi, eyi. Parce que ko ndu waɗi, ko yewtude woo e fee maɓɓe on, no woodi ko en anndaa. Ko yewteten ko, ko yeru ko yiwɗen ko, ma no waɗani en limite, no waɗani en haa ka yehen. Mais yeeso ton on ko kamɓe waawata yewtande. Jooni non onon taw e senngo ka wonɗe yewde ɗon affaire jikku ɗon, e senngo kamɓe tigi sonnaaɓe ɓen. E ɓay konkoyntee kon ka wonɗon gollude ɗon, mi ɓuri e tanƴinaade fop no ton. Duhiiɓe no ton, sonnaaɓe no ton. Ɓay fop no, fop Allah no okki ɗum chance yettude Allah. Fof no waawi naɓudude e programme ji ɗin, tawata hara uumaali saaƴaali. E nder ɗum ɗen ka wonɗon gollude ɗon, ma e programme ji ɗi no wonɗon gollirde non, mi anndaa si ɗon hawrude e sonnaaɓe tawata hara e jikku maɓɓe on, si a yi'ii ɓe, a yelantaako ɓe, ko ɓe wondi e mum kon, nattorgol ɗum ka ɓeynguure, onno, nattorgol ɗum ka ɓe woni e golloyde ɗon sakka fii ka ɓeynguure. Mi anndaa si tawi woni ɗon hawrude e ɓen kadi. Ay, ɓen ɗon kadi. Ɗon kadi haray en ƴettay tun seeɗa. Eyi, parce que haray on tigi waawa, mi anndaa e fii mum moƴƴi. Naam. Mais haray piiji goo no ton, a waawataa, konko en ɗon, ko a waawataa anndude fow, a waawataa anndude kadi ko woni kon ka nder miran fow. Kono takkata ɓa haray ɗen golludude maɓɓe, ko ɓe yewton seeɗa, ko tawata haray ɗon anndi e fee mum, ko ɓe laawi ɗi ɓe woni rewurde, tawata hara ɗin ɗon no hiɗe mari droit haalugol ɗi. Est-ce que on faami? Parce que kala mo gollidata e senngo sonna, min kam woni ɗo, si miɗe gollude e sonnaajo, ko façon no mi yiirata non, e façon no mi yiirata woɓɓe goo kadi, si no seedi, a taway ko bee mi yewta ko seedi kon. Eyi, ɗum no woodi. Jooni onon mi anndaa si tawi ɗum yii ɗon ko seedi hakkunde kamɓe sonnaaɓe ɓen. Parce que no woodi ton marɓe ko jikku moƴƴo, no ton marɓe kadi, tawata hara on kadi ko jikku moƴƴo, kono mais hara onon o yiɗanaa mo on ɗon jikku. Ɗum, miɗen anndi seeɗa, mi heewaa ɗon kadi. Kere on yiɗaa yahen ɗon taw. Mi faami on. On yiɗaa ɓeya faama on ka société ton, fii wata on dévoile secret ji maɓɓe ɗi on. Wonaa goɗɗo wonɗen dévoile, dévoilata hay gooto. C'est que ko affaire jikku, e affaire needi wonɗen yewtude. Eyi, ɗum no woodi. Sen haali ko en général, en ƴetta fawɗen hay e gooto. Eyi. C'est que kono wonɗe yiirde noon yaasi hannde on, ko ɗum ɗon wonɗe yewtude fii mum. E yewtata ko waɗaali. E waawata yi'ude kadi ko aroyta kon. Enen koko fewndi kon, duwaɗen haalude. Ko yi'uɗen kon kadi. Parce que sakkindagol fii ta jama on. Merci. Aro e erreur ji e erreur ji ɗi. Parce que huunde ɗo ka wonɗen ɗo, fop no soutien. Si en haali ɗo ko waɗaali, no gasa yalten ɗo tun tawa en police no darani en ɗa. Ɓe na bon, onon ɗon garde à vue. On faami? Awale, si tawi woni on garde à vue ɗon, e yelaaki goy. Kono si tawi woni source on, c'est-à-dire source d'information on, ɗaɓɓitoyama tawi le hino ka iwi ɗo. A anndi haray kamɓe sakkitoroyta her saka. A ko ɗum taki en jaɓata yewtude ɗo ko yewtuɗe wo. Ko yewteten kon ko ko waɗi kon. Ko yiwɗen kon kadi. Est-ce que on faami? A jooni sengo ka suddiiɓe ɗon. Min miɗo mari ko mi yewta ɗon seeɗa. Ok, bisimilla. No faamiron? Hannde, iɗa yalta. Tawata hara no faaliraɗa non hay banndiraawo ma. Hay banndiraawo ma. No faalirteɗaa mo non yi'ugol e yeeso jama on, yaasi hannde on. Tawata haray ɗa anndi, la anndi si innama banndiraawo, ɗum rewaawo ka nder suudu tun. No woodi, hiɗa mari banndiraaɓe ka yaasi, hiɗa mari neeniraaɓe ka yaasi. No heewi tew. No heewi tew. Comme no ɓe innirta ma non, ko nanay mawɓe no maaka. Siɗa yaltude aventure ɗaɓɓere, nanay ɓe inna, e sa yehi, wakkiloɗa, muññoɗa nan. A yahay, a fottay ton e neeniraaɓe ma buy, a fottay ton e baabiraaɓe ma buy, mais haray hiɗa anndi ba neene ma Jaara ko won ɗon, ɗa anndi baaba ma Boora ko won ɗon. C'est ça. Voilà. No anndi. Donc haray na ya inne tun, na ya inne tun banndiraawo dal, ƴettira ko mo wonduɗa e mum ka suudu miñiraawo ma on. Voilà. Donc haray ko banndiraaɓe men ɓen wiyete. Awa, jooni no anndi ngon senngo ɗon, ko ɗum takki haray goɗɗo si no jogii, en raɓɓindinay ɗon seeɗa, ɓay on memi ɗon seeɗa, goɗɗo ko ɗum so tawi si mo jogii needi, jikku moƴƴo, ko yaari wo heɓay neene e baaba. Wallahi. Ko yaari wo heɓay tambitiiɗo ɓe, tambitiiɗo mo, fii no programme ji makko ɗi marsira. Yaara yeeso. No yaara yeeso. Est-ce que on faami? Ɗum no adda haa sa hay haa adda relation hakkunde mawɓe ɓen sa. Wallahi. Parce que hannde, no wonɗon gollirde, no waawi yaade haa hoolaare wona haa tawata haray ɓe wonɗon gollude ɓen nder ton, hooreejo on nder ton, tawata hara hoolaare nde o fawi, nde o fawma nden, a tawa o fawa ɗum hay mo hiɓɓondiri on. Wallahi. Mais ɗum ɗon kadi ko on tigi ɗaɓɓanta hoore mum, wallahi. Ka. No woodi e On anndi ɗum no fof no woodi. Tawata yaha haa inna jooni bon, o ɗaɓɓitay mawɓe oo ɗoo. Ko honto ɓe woniri? Wallahi. Hein? Parce que ko mi hiiri mo kon. Merci. Wela heɓude jooni. Voilà. Jamanu men ɗo. Yaha non haa wona relation on ta hara yaaji. Ɗum yaaja non wona famille on fof. Wallahi, tawa. Heɓa nafa ma. On faami? Heɓa nafa on société kadi. Est-ce que on faami? A ko siga ɗum takki, e ko ɗum waɗi haa si artuɗen ɗon seeɗa, ɓay on yewti ɗon. E fii kala mo yaari, kala ka goɗɗo yaari mo doit heɓude neene e baaba. Neene e baaba. Si o rewi laawol haanungol ngol. Haanungol ngol, eyi. E so ndaarti ni ka fuɗɗiɗen ɗa, mi arta ɗon. Jooni on anndi e wii senngo ka banndiraaɓe ɗon, no woodi hannde, yaasi hannde on, no woodi jogiiɓe comportement ji. Min kam mi jooɗii ɗo, no woodi kadi non annduɓe ɓuri mi goy. Tawata hara si a ndaarti ni jaajiraaɓe men ɓaawo ɗo, banndiraaɓe men ɓaawo ɗo, a tawi ɓe joganooki ɗum ɗon par rapport e ɓe o yaasi hannde. Kono takki si mi wii ɗum. Hannde yiyata ko ɓuri e ɗuuɗde kon. E enen surtout ko inna enen jokkuɓe o religion l'islam. Hannde a yiyay gorko goo mo tufi noppi makko ɗin. Wallahi. Waɗi ɓoyle. Wallahi. Suddiiɓe ɓen, banndiraaɓe men ɓen. A yiyay hannde, c'est que a senndirtaa ɓe kamɓe worɓe ɓen ka yaasi. Façon ji ɗin fof non. Façon ji hoccitaaɗi ɗi. Merci. Parce que na ɗi tawreɗen ɗi walla ɗi anndirɗen. Sa ndaarti ni, yahay ka laawol ɗo. Hannde, sanaa mo, sanaa fembiɗo coiffe waɗi mi anndaa ko honɗum ɓe, honno ba. A yiyay rewɓe no waɗi ɗum. Coiffe o waɗa. Dégradé fof. Merci. A yiyay ɓe waɗi ɗum. Te ensuite, a yiyay kadi e nder ɗum ɗon, tawata hara pantalon ji si ɓe ɓornanike ma ene gorko quoi. Wallahi. Nannitino e gorko quoi. Est-ce que on faami? Ɗum fof ko a yiyay ɗin sonnaaɓe iɓe waɗa ɗum. Wallahi. Tawata hara hannde non, e ko ɗum wonno hara wona faandunde o génération. Parce que o génération ɗo hannde, mawɓe ɓen feƴƴiino. Ko enen ɗo hannde, enen e banndiraaɓe men ɓen, ko enen woni ƴettindirde. Haani ɓeydondirde. Ko enen haani ɓeydondirde, ko enen woni ƴettindirde kadi. Cela veut dire, Wallahi. hannde ko o génération ɗo yiyata no ƴetti jiwo hannde, tawa ko génération jo hannde kadi. Est-ce que on faami? Tawata le sa heɓay ɓeyngu, ko hakkunde ɓe wonɓe coiffaade, nannitino e worɓe. Ta ala, on to heɓata sana hakkunde ɓee ɗo. Wallahi. Ko si Allah dandiima, a hawraali ko ne'i hoore mum. Parce que sa hawre ko ne'i hoore mum. Ɗum haray Kono way. Fii ngurndan welɗan sino sifeede an a deƴƴay. Parce que haray ɗa anndi, haray an on a hollondiraali e mum. Onon taw ko wonɗon ɗo, ko marié, ko jombi ka? Min jombaali taw. Meɗen e mum. Awa, yo Allah newnan en. Allahumma amin ya rabbal alamin. On anndi ko ɗum takki si ɗe yewtude. Mi anndaa ko ɗum sali ɗon yewtude koye fii sonnaaɓe. Na ɗum. Ko waton yewtu, ko waton yewtu ɗon jooni hara ronko goɗɗe na oɗo no haalde ɗon bon si Allah jaɓi o heɓata. Ɓay haray ɓe anndi ko goonga no gasa. Ɓe hiyata hoore maɓɓe e mum. Ne. Awa, bon, no woodi, ko goonga le. Normalement. Ɓe yi'ay le. Parce que no woodi e maɓɓe wonɓe waɗde. No heewi tew. No heewi tew. Yalte hannde yawon ma événement si yaltini hannde waɗi ni. A senndindirta worɓe ɓen e rewɓe. Exactement. Jooni ko foti si innama bal no waɗde, cela veut dire bal ko anndi no tolla bal, le bal. Jooni noon si innama le bal, ɗum noon kaka night club ji yahayɓe wano dancing ma ɗuma, ko ɗum wiyetee le bal. Mais la balle, ɗum ɗon eɗen anndi ko murlere nden talletende nden. Ɗum ɗon fof no anndi ɗum ɗon. Est-ce que on faltike? Jooni noon si bal no waɗde, ko ɓurɗen anndude kon, si tawi woni haray comportement ji goo no waɗa e ɗum ɗon, ko ɗon yiireten. Kon ko wonɗen sifaade ɗo. Tata hara ɗin ɗon kaka soirée tu yiyata ɗi. Ma ka ballon rek yiyata ɗi. Ɓure tanƴinaade on comportement ɗon ko feereejo e par rapport comportement waɗoowo ka suudu on ma ka mbedda ni. Ɗin ɗi yaada. Ɗi wona yaaduɗi. Bon, woɓɓe maɓɓe adente fii. Woɓɓe maɓɓe mi landike ɗum. An ko pourquoi si ballon waɗi ma soirée waɗi, an ko pantalon waɗata, par exemple, waɗa mini, cela veut dire waɗa, c'est que waɗa comportement ma nanɗa hoore ma hi ɗum ɗo, sa yiya e an tigi a tawi ko no nanditini e gorko. Pourquoi an hiɗa waɗa ɗum ɗo? Manam ara ko comportement ji. Voilà. Hara ko comportement ji fii worɓe wawɓe sigo maɓɓe yo jiñamƴe, mais na fii gorko soholɗo sonnaajo ko wonda e mum ko jomba adda ka mum, na yo hi'u manta. Est-ce que on faami? Manam sa comporte ke comportement bandiji ɗin ka yaasi, ko bandiji ɗin ka yaasi kadi haray mantatama e mum. Ko ɓen ɗon heɓata ko ɓen ɗon kadi heɓirta faale ma, ɓe heɓirtama faale ma, ko an heɓirta faale maɓɓe. Donc comportement duwaɗo comportede on kadi sa comporterimo, haray souvent ɗa andi aroɓe e ma ɓen kadi. Voilà. Ko ɗum taki haray so dartini ɗon ni jooni, ka sengo comportement ɗon no waɗi façon ɗiɗi. E raɓɓindinay. Se no woodi comportorayɓe fii yo worɓe jiñan ɗum. No woodi kadi comportorayɓe fii protégugol hoore mum contre bandi on. Parce que sa yi woɓɓe no comporti, ay nan non, non, vraiment, ɗo on hay si ko dogudu waɗi ɗo, vraiment goɗɗo nangataɓe. Hein? Ɗin ɗon hiɗa waawi apprécier, parce que ɗuuɗuɓe maɓɓe ko ɗin comportement ji yaadata e mum, e wano ka balji. Ko litugol contre, e wano attaque. Est-ce qu'on faami? Hara ɓe huli attaquede, wa ɓe heɓa no ɓe laawinira hoore maɓɓe, haa faabo heɓo quoi. Jooni no woodi kadi waɗayɓe contraire mum, comme no wiirɗon ni. Jooni noon so dartini ɗum noon, sengo ka mbedda ni, ka yaasi ni, ma ka famille, jooni ko ɗin comportement ji ɗi woni ɓornaade to, ko ɗi yiirataɓe kadi ka suudu. Hara hay, hara ɓe hersira kadi. Wala, hara hay ɓe hersira, hara hay ɓe haaja kay ɗum. Ko ɓen tama bon, jokku ko ɗumaniɗa, mo ɓe kiifu mum, la vie continue. Ko ɗum mo ɓe accitan no yiirɗa lan non. Parce que na am woni lan newde, wona ñiiri ma mi ñaami ami. Ko ɓe yewte tun ko ɗum ɓe jaaboto ma. Ko rare hawrata e goɗɗo, landuɗa mo ɗum, o moosana ma taw si o réponda ma. Si a landike goɗɗo e maɓɓe, ɓurɓe e maɓɓe, a landoto ɓe ɗum taw ko siiɓo, ko ɓe siiɓoto ma taw, ma si ɓe bentike ma ɗon, andigi a, ko hay, anday ko newɓe hoore mum ɓe. Voilà. Jooni noon ko ɗum ɗon noon, jooni sa dartini ɗum ɗon, ayne he, min, mi hoolaaki, mi yaaway heɓude sonnaajo. Andi sonnaajo no woodi, debbo no woodi. Debbo no woodi, eyi. Jooni noon, heɓugol sonnaajo on, awa, c'est là-bas le problème. Bon, jooni, mari ko mi lando on ɗo ka takko ka waynondirten ɗo. Ko yewtuɗen ɗo fop, mi ɓuri e tanƴinaade ko fii no enen o génération éveil, c'est-à-dire en artir haqqille men ɗen e programme ji meɗen fewndo hanndeeji ɗin, tawata hara ɗum ɗo naɓaali, naɓoraali en ko fokkiti ton. Parce que hannde sa dartini yaasi on, hannde c'est-à-dire aduna o lannay tun woni. Alaa ɗo ɗumannaade, lannay tun woni. Naati akhir jamanu. Voilà, jooni noon, mi anndaa si tawi e nder ko yewtuɗen ɗo, si no woodi ko résumé ton ɗon, no woodi ko yewtuɗon jama on ɗo e waynondirde. Wooda ko ɓeytanɗon jama on e ko yewtuɗen ɗo kon. Eyi. Haray ɗon kadi en yewtay seeɗa fii ɗum ɗon. E fii jamaaji ɗin, haray ko wakkilagol wattana hiila. E wakkilora sabu, heɓugol jawdi ɗuuɗundi ndin, yo taw hara ko laaɓundi kadi ndagiindi. Hara mi ɓuri tanƴinaade ko ndin ɗon jari mantoragol. Donc, haray jamaaji ɗin ko mi ɓeytanta ɓe, haray mo ɓe ko yo wakkilo ko wontiri wakkilora sabu ko wakkilaare nden nafata. Wakkiloro diina kan, wakkiloro e ɗaɓɓere mum nden, e no wawata surroraade non aduna e lahara quoi. Voilà, donc haray ko ɗum ɗon mari ko mi ɓeytana jama o. Ok, haray Maître Amadou Diallo, ka ko Amadou Diallo. Amadou Diallo. Haray Maître on weltanaama. Eyi, onon kadi. E jama on kadi weltanaama. Parce que ɗum ɗo, kala ko yewtuɗen ɗo, en innaali fow no yi'ude, ma fow no nanude. No branché mum. Kono, yeru wonɓe nanude ɓen, ɗen toriiɓe, si tawi woni e nafa kan ka ɓuri e wonirde ɗon, eɗen toriiɓe ɓe ƴettu ɗum ɗon. Parce que ko huunde ko waawɗe ɗe yewtude, en anndaa no gasaare ɗen faljude nder ga. On faami? Haray ɗen toriiɓe, si tawi woni ɗen ari faljude nder ga, ko en paykoy. En anndaa e fus ko ɓuri mawɓe men ɓen, ɓuri kotiraaɓe men ɓen. Ko kamɓe waawata en anndinde piiji ɗi en anndaa. En anndaa, en anndaano. Ɗi en anndaano. Est-ce que on faami? Haray si tawi woni en falji e maɓɓe, yo ɓe anndu haray ko saa yo wayni wonaa yiɗende men. Wallahi. Est-ce que on faami? Haray ɗen tori ɓe yaafuyee. Ɗum taki haray takko ka waynondirten ɗo, profiteten e toujours mi anndindina e monsieur, comment dirais-je, monsieur Ousmane Touré, ɓen ɗon kaka ambassade Guinée ɗo, ambassade men wonɗo ɗo on, ko ɗo ɓe woni gollude. Et ensuite, ɓe prometi en toujours anndintinen ɗum ɗon jama on, si Allah on jaɓi, e haray hiɓe weltana ka ɓe woniri ɗon. No ɓe prometiri en non, haray mi hiɗen toriiɓe yo ɓe heɓu temps, nden ñande waawen yiitudude ɗo kadi, fii ko yewiti droit et devoir, senngo ka jikku e ka neediiji men. Haray hiɗen tori jama on fow, e inchallahu yiitudugol ɗo kadi yontere hannde e alarba, si Allah on jaɓi, à partir de 20 heures jusqu'à 21 heures. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok.